al bishir mon jamaje les de duniyaru ko toy gondon misalmanion misanion e hande bo ndake sum wangi kala jamaare suivo be chaîne youtube yaya msk on arrive production hande bo ndake sum wangi jamaare to gondon tawe ko buran wi ego habdu atawe tata be che hajja wa goron tula odo wallita en watu hande belki gargajiya bato lata ki debbo famrata be gorko mum ayawa dafta huwa goron tula e to lata ki hande a gorko a famrata be debbo ma yau adafta huwa goron tula dum kanko woni solution ha problema irin ko lari mi siri mbati charme karfa tinde kebe karama en be keni belal bandu wato be jalbu be dafu be ruddoji fu hajja wa goron tula do anditina en derdirabe rewbe be dafta tegal hawa goron tula wodi alfalu sababu en gatta alla on jabu non bo wodi alfalu hala dengo to debbo dayata hawa goron tula wodi alfalu man insha Allah ta'ala to Allah hoddiri a heban biddo a heban biddo hajja wa goron tula tawite do der berni wol gawderi wato wa fatude bayangari donni wala mu andamo hajja wa goron tula o goto der lesdi adamawa der iraw goto woni jodorde ma goto tawite der lesdi duniyaru hajja wa goron tula o wondi be ma on mato tira ko gal whatsapp ko gal appel ha lamba ka 697 15 22 93 Jego Jenai Jedidi Gotel Bejoy Didi Bejenai Betati Don on kebirta hajja hawa goron tula ton yidi gal whatsapp malli gal appel hajjumun.